a haali haala soldat so biiɗo yo fulɓe mbare min heeɗima vidéo o mi nani piyanɗe ɗiɗi pelli kal haldi balleri gotiri wi hoore ɗeppere sana waɗi ni sana fulɓe fof mbare kono nde haali ɗum nde goɗɗo nan sere makko wi wona fulɓe fof ɗum ne kadi sana haale ko goto o haali ko woto yimɓe fof nanguitoy dow on yo keɗo ko toon haali ko ina holla hayso won yiɗɓe yo fulɓe fof kaɓe won salotoɓe yo fulɓe fof kaɓe ɗum ne kadi ine hen iyo ɗum ne hen kadi piyanɗe pellaɗe ɗe hokoɗe pella ko yimɓe mbarane hayso ko yimɓe mbaraɓe kollani yimɓe mbaraɓe ɓe piyanɗe kay nanama ene otta kono ko fella ko so hunde fella ko dow fellani so neɗɗo wara so jaaba wara en jiyani en nani noon ɓe ni waɗi yo fulɓe fof mbare oɗo wiya fulɓe ɓe wona fulɓe fof ɗum noon eɗen kaani kadi artirde hakkillaji meɗen mbasen yaarude hen fitina e ɓernde iyo